Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Oumar Sadio Diallo. Kino potina wobbe, bannita wobbe, wiko wobbe, wako wobbe, sanna wobbe, sonkana wobbe, hino ligintina piji, nata irtugol ko surra, bumita ko bumi, winda monta, foda firta, yellito dolle de hana rondade, fitunda otobbe. Aina be yeggiti ko be sabborako be nuno wonde ko kalawol sariya be rewna ten ko re der ko taska kon laongol ko ka hore sariya ngol wona e rewnede piji di ngalaka wadi rede no haniri non mo kala no imade wadi ra embela e wonkimu nata e jonnugol argumentji di rewra di ala hore binde nde ministre be no yalta e wolugol fieti ke mediaji nde dossierji no hewtine ka sariya fiyo di tanye on saye ngoya sengo ibe adda masinji lancha galleji ibe wufi toke de goddo anda fimu ibe wola na yimbe fi saria mo goddo anda ka hikori si tawno ko saria be wonno e joporde ko honnum be natata e libugol cuudi di fimun tanya ka taw si tawno ko saria be wonno e joporde harayno wonno be ministre buyi ma golludube alpha conde buyi harayno ino mapi nini kono en yi hay joni hay alpha conde innano do hino ye nyaawnda gol fi lewru hande himo hikori ka goddo anda tigi tigi on himo wada ngurnda weldan ka woni riton o ana o mapaki ibe sikkanon jamala gine on foko kinede yarirta ko fokkiti do kon yona ye yok se wel sindike habe lanni mo inde ko be mo intakon hara en mali kasori fofana ko homboni anda ko geri elamu alpha conde kongudi di o yewtidin no wali mbodoji ka wadi yewtereji boylidi dun kadi ino joga hande no woduno ko mapinamo hara onaji nyango lamu lagine do ibe sinki chaldi nangirdi murtinaybe jawle woko krief ibe accitiri non ni murtimbe jawle funsiri dun no funsiri wo si tawno krief mabbe do ko sobejo hara tawno kambe tigi nangamu ngamu berondi hara eno ko alpha conde tigi ado tono hewtinede yeso bendon awyo mamadi dumbuya e cnrd mu ngandu jama ronkingil magarewi mabbe yobe accu tun non joni be humpiten ko ahonde tuma be fala en dowde yobe wolan jama on ko dubi jelu be fala yo transition o wadu ma ko lebbi jelu ibe nata en du yalta en duya ibe jettira decreti awi ay tebe sadaka ibe da wobbe pilasiji foda wobbe goddigo ibe nati wolugol fi assise national fale oberde jama on nyippo kono ko be woni huude kon kakude dun no wallinta bernde yo cnrd on sedu non e birdi be yeto en ko hombo e hombo woni kakippu mabbe be andina en ko honde tuma transition on hani yade be andina en kadi ko honde tuma alpha conde woni artude o hewtine ka cuudi nyaawirdi ko goddu ngede lande do be hani jabaade fi henti nangol jama on sinadum haray ko ener gaygil ngil goddo anda fi mum wonde ngi wunade ma ko e der niure setto wonde ngi seppude wassalam